بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل الله تجيتغو أبرني daha تجاك هنما وغدوينه musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feñjayi ɓataake bindaɗo aaɓnde goo seeɗto hitande ujunnaje nogase nayi ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guine hay diaspora o kala moni kala ɗo woni ɗo min calminima min juurimama min duwanimama min ñaguimama du'a o min duwanimama alhamdulillah en calmini dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗo ɗo gonɗen e balɗe sappo cakkitiɗe lewru kawarka ɗo yimɓeɓe mbalata rewde allah jengtade allah imsindade ɗo allah ɗo ñagade allah moƴƴere julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam ha pecce jamma woni hen ko pecce jamma ha weeta woni hen ko jamma tan ha weeta moni kala no wawiri yo allah jaɓanen yo allah jaɓan men de men allah sadakuji men dowuji men korkaji men en ñaguima allah subhanahu wa taala hoto en koran mere hoto en keegan mere hoto en ɗomɗan mere yo won sababu hafrede men e jaɓanede men e uditare ɓamtare kisal e cellal kala eɗen jaaha ha to cuuɗi meɗen garli eɗen tawya toon ɓiɓɓe kaaw denɗiraɓe men tedduɓe mawni men sohna Falimatu Bintu Keccel walla mien Faali Alhamdu Fatimata Alhamdu Ñang walla ima Faati Bintu Keccel Seydi Ñang calminen ɗon Porguel Ñang nonne kadi ceerno Mouhamadou Alhamdu Ñang ceerno Abdoul Wahabu Ñang imam juma mawɗo mo garli rewo mi salminima joom duɗal qur'anil karim jangguinowo ngana moƴƴo gando newiɗo jiiɗaɗo e wuuro ngo teddinaɗo e wuuro ngo kono kadi en jaari jeunesse wuuro ngo ɓiɓɓe wuuro ngo kala e ngal teddungal ngal ɓe dokkuma annene kadi ngal teddungal ngal dokkuɗaɓe kawoye Ñang wi Adama mi salminima mi salmini galle o foof mi salmini Oumar nonne kadi dendagal enɗam men taweteɓe ɗon ɗo cuuɗi men garli kala mi salminiɓe mi salmini baɗiraɓam taniraɓam hay goto hen mi accani enen foof yo Allah waɗ min e jaam gonen e jaam ya rabbi ceerno Khalidou mi salminima
mi juurimama mi ñaguimama du'aw kadi mi duwanimama mi wima bisimilla maɗa aɗa e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe calmina bandiraɓe garane jewte meɗen seydi Sy bisimilla maɗa jettoɗen ɗo dami bakan o kala kala julen mo sabu mum woodi winde. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيد سار misalmiti mama mi weltani mama no feewi mi ñagani mama Allah moƴƴere to gonɗa fof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden kamum won e ma en jetti Allah Allah gartirɗo en ɗo e oɗon ñalawma hande ngam addande en yewtere nde gownoɗen addude ñande kala en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo dendagal ko ɓuuri en calmini dendagal juulɗo ɗo woni kono en gardini e ɗin calminali tedduɗe urdi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en calmini Dieynaba Abou Tafsir Mamadou en ñaguima Allah yo Allah hokkumo sago makko barke annabi sallllahu alayhi wa sallam en calmini ceerno men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en ñaguima Allah yo Allah jumnu kisal mum e makko kanko e ɓesgu makko kala en calmini ceerno Khalil kaw men sehil men en ñaguima Allah kañumne yo Allah dumne e makko kisal mum e ndenka mum e cellal mum e ɓesgo kala ko ɗon calminden giɗo men giƴi meɗen sehil men ceerno Abdullahi Khalilou Seydi Mbaye kono en calmini ceerno Ahmed Tidiane Sakho ceerno Moustapha Sakho en calminiɓe no feewi en ñaguima Allah yo Allah hebbine mabɓe kisal mum en calmini dendagal musidɓe men to goni kala gila elbef ifra karfaso giɗo men ɓoydiɗo men taw kadi ko gonga e gonga gilli hakkude meɗen e makko mo ganduɗa ko moftiɗo e nder ɓerde men mo moftiɗen e ɓerde mum taw ko baɗal Allah kono en calmini jungo makko ñaamo hono Hawwa Sow calminimo no feewi en calmini Fadimata Bakko Gueye en calmini sukaɓeɓe kala mawni ko Seyni Karfa en calmini ɗum en calmini sohna Aïssa Soumaré kono ko ɗon calminɗen Hawwa Sow to tri yimme taweteɗo ɗo Paris ɗo Amadou Sangote en Harouna Sow enen calminiɓe kamɓe kala en calmini dendagal evronaɓe e inde sohna Hawwa Konté e gaynde Diago Pape Moussa e galle mum ceerno Yahya e galle muɗum en calminiɓe kamɓe kala kono en calmini dendagal lo afranaɓe Ahmadou Sy ceerno Ahmadou Sy gorko moƴƴo sohna Fadimata Konnate kono en calmini galle ceerno Samba Gangue kanko e cuddiɗo o en mbiɗum Seydi Dia sohna Khadidiatou ceerno Ahmadou Thiam e galle mum sohna Aissatou Ndiaye en calminiɓe no fewi sanne en calmini ceerno Sharif Mbodj e galle mum sohna Soda yo Allah yoɓon moƴƴere ɗiɗo masiŋaji dogoji ko nonne kadi sira ga ko banam debbo annabi Yousuf ɗi masiŋaji dogoji ɗi ganduɗa en dokka on ko keɗotoɗon ko taw ne rewi lawol caggal Allah ina ɗum kadi ko kamɓe mbaɗi hen juuɗe mabɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere en certata e duwonadeɓe gam gollal mabɓe joɗgal ngal ɓe mbaɗi en calmini dendagal lo Havre kono en calmini Faty Mbaye miñi meɗen nen to Dakar en calmini Fama Diallo to Woda Bere en calmini Coumba Sidi Rahmata Saw to Ndendori Fama Diagnil en calmini fedde subalɓe sorigo gardogol Ahmadou Siré Rougui Diallo Ndendori Ami Soumaré Oumar Sarr Lyon jaari taw ko jinnaɗo men moƴƴo jaari Mbaye ɗo e Senje Salamata Bal en calminimo kono en calmini mawɗo gandaɗo Bocar Hammadoul Fara
keɗotoɗo yewtere nde beltotoɗo e ndeɗo yewtere taw ko joom hoddu ngana mo ganduɗa haymo nana haymo yiyani mo nanimo Bocar Hammadoul Fara min calminima min juurimama yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini koɗo men mo ganduɗa dane mum ne jogori nanede hande e yewtere he Abdullahi Saar eɗen jogui koɗo mo ganduɗa dane mum ne jogori nanede e yewtere men hande nde taw ko o wiyete ko inna baba Coulibaly toon to leydi Mali mo ganduɗa ene hetto yewtere buuɗal yurmeende ene weltoro ɗum no fewi no fewi ɗum noon Seydi Saar mi artirema konngol pawana en mo caggal ɗum kadi ciftina en to jaranoɗen e on saaha jokken golle en mbi Coulibaly bisimilla makko inchallahu taala. ceerno Khalidou a jarama golle ma jooɗi peewi ɓe calminɗaɓe kala en calmitimamaɓe kadi min calmitima minen foof yo Allah ɓeydan min moƴƴere ko noon tigui no mbiɗa ni eɗen gandi Ba Bocar Hammadoul Fara mo ganduɗa gorko moƴƴo mo ala keerol kala hitande Allah ne heewi addude ɗum ha ɗo ndulmaji ɗo mo jogui ɗon musidɓe e yiɗɓe yiɗodiraɓe tedduɓe nde wari kala omo yetto ha galle o yiye jinnaɗo ko neɗɗo korsuɗo tedduɗo bawɗo duwade kono kadi belɗo tarihaji mo yennata mallata pawiɗo e dow gonga jarama Seydi Sy ko noon tigui handema en jaaha toon to Masina kono paaɗen koto Bamako tawin ɗon inna baba Coulibaly mo ganduɗa kañum waɗi fiyande mawde e nder leñol fulɓe mo jimol mum mo jimi mum naate ɓerde fulɓe nayi ɗumen ha e kala banggueji on debbo pullo kañumne wona jejjiteɗo nde tawno ko debbo pullo dariɗo ceerno Khalid haade men yettademo noon en jaaɗa ha to Masina tawin toon Modibo Gadiaga keɗotoɗo yewtere nde no fewi ko nonne kadi Hadja Gadiaga ene wonde Hawa Boli nonne kadi Jeewo Bala Moussa ya hamma bokum welede Allah e ma tawite to aljanna illiyina kono kadi hamma koyta ani suddima kala nonne kadi dendagal jennenaɓe moftinaɓe kala calminama hande kamɓe jeeyi kono kadi sohna inna baba Coulibaly mbiɗa weyngo moƴƴani no fewi kono ma wattan ñuñande maɗa ɗum noon bisimilla maɗa hettiyankoɓe yewtere buuɗal yurmede kala enen jiiɗi nande ñuñande ma ceerno Khalid kon woni hande koɗo men haade men arde tarih men baba annabi Ibrahima inna baba Coulibaly bisimilla maɗa jangoɓe ɓe juuloɓe kañune horoɓe miijoɗenne Allah Allahu fandini aduna ka ana weeli kayume wi Allahu kibaru adunaru sakiraɓe nane muɗum bajo waju aduna adunaru ka heddata kude ko andi ton aduna heddata ko dariɗo kala yo lelotoɗo ko andi ton aduna heddata ko kala ɗo fu deƴƴiniɗo bisimillahi arrahmani rahimi mimi fuɗɗi yimre linde annabijo o injime ɓurna haɗo kiwten dawla yeso winjimowol kako tangrayo annabijo o wi felle zuwaye indenti limama kala mawnoɗo horeɗe ko yela ɓe jantoɗon ɓe peccoya sidaku o wi mimi faati e fatuhu mata moɗon ne Kadija min kumboytimi on mi holle annabijo o wi mimi soynima
foyre woɗɗunde fonditinde ɗum yo ɓerɗe yimoɓe fatiye annabijo wina nonno dawda Abdullahi Saar. Assalamu aleykum. Mi salmini on, mi juurima on ɓiɓɓe fulɓe, mi yi on jam hiiri jangoɓe tinnangareje e Fuuta. mi haalino balay ndere pari viiri inna yahani ka Fuuta. Ko woni Fuuta jangoɓe tanne juuloɓe. Ko woni Fuuta sayku Umaru duwani en. sayku Umaru duwani. Salamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullah. inna baba Coulibaly a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede nde ɗo ena dande sonnani tan ko dande inna baba Coulibaly mo ganduɗon ko yimyanke ngana kono kadi jimi mum kala ko jimi natoje ɓerɗe artirma e pulago tigui rigui. ɗum noon ceerno Khalidou en beltima no fewi no fewi hande o dande sohna inna baba Coulibaly lombade e nder yewtere buuɗal yurmede nde tawno buuɗal yurmede ko yewtere saride no fewi hande nder jokli windere kala. kono kadi musidɓe tedduɓe kala mon jiɗɗo jokkodirde oɗo henno debbo moƴƴo korɗo Allah mo ganduɗa gurdam mum kala ko pulago mbatta ko 00 223 70 29 69 56 mbawa jokkodirde sohna inna baba Coulibaly hande mo tawi ɗo Bamako ɗo ko debbo moƴƴo jimowo kadi ko ganduɗo hunde mawde no fewi. mbatta ko 00 223 70 29 69 56 mbawa jokkodirde makko. ceerno Abdullahi Saar, alhamdulillah mi salminima mi juurimama kono kadi ɗo en calmini Abdoul Maliki woni Abdoul Tamboura eɗen korsinimo e ɓerɗe men he machallah ha toon to États-Unis d'Amérique. kono kadi mi salmini galle ma, mi salmini suddiɓe kala. ceerno Khalidou gonɗen koye annabi Ibrahima caggal nde o waddi e yimɓe cangol ngol ko wadde mabɓe ko o itti ko ittannowo rokkiɓe ɓe kooti ngam ɓe barkinoro hen beele golle mabɓe gartano wano ni. ceerno Khalidou bisimilla maɗa. Seydi Saar, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere. en jetti Allah no fewi, Allah gartirɗo en e oɗo ñalawma hande kadi wawde jokkude jewte ɗe mbaɗanno ɗen taw eɗen goni e diwan annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam. en jettiri ɗum Allah no fewi. alhamdulillahi rabbil alamin. en calmini baba Sildou Mbodj e kaw Yahaya e kaw Seydou. alhamdulillahi rabbil alamina. annabi Ibrahima ɓe mbiɗa goppirɗen ɗo ko ɗon goppirnoɗen Seydi Saar, a jarama e ko ciftinɗa en ko. annabi Ibrahima waddi e yimɓe ngol ɗo cangol ko waddi e mabɓe ko. caggal ɗum noon kamɓe yimɓe ɓe ɓe nawi ɓe mbaɗi fodde no wiiri ni kanko annabi Ibrahima. ɓulli mabɓe ndiyam arti hen ha watti ƴoguede, artiɗo wonno deke ko barke annabi Ibrahima wonno ɗon kadi ko kanko yaaduno hen. nde o yeehi o yaadi hen ɓe gandi e koye mabɓe ɓe danki dañde ko ɓe jaari ɓe jeehi to makko. o itti hunde e ko joguino o tottiɓe on barke artiɗo wonno. ɗum waɗi hen sahaji neɗɗo o ara e galle o wona ɗon. neɗɗo kala bawɗo wonde sa joguima galle Allah rendinta ko arsukaji sakkiɓe e maɓe o waɗa e juuɗe ma. ya fam so tawi Allah yañanima ene wawi taw ko goto e wonɓe less maɓe
goto e mabɓe woni sababu yaajede ma nde taw ko on jogi on jeeyi arsuki o. sa ɓurani rentade sa yiitima hoore ma ha a serti e makko kala ɗo wawi heddema sa renaki so kanko wonno sababu omo wawi yaadude e ko joguiɗa ko. waɗi ko Allah tan wawi jogade ala bawɗo jogade neɗɗo wawa haydara wawana hoore mum haydara saka wawana goɗɗo ko ɗum waɗi kala ko Allah rewni e jungo ma e bawɗe mum e kattanɗe mum e teddugal mum to banggue yaajede kala wawɓe sakkade e nden ɗon yaajede ya faam ko Allah jogi wona an gattira hakkille ma. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou ko noon de neɗɗo ɗo jiiɗamo ɗo omo wona arsiginte Allah huɓɓamo o daña hunde o daña ngaalu taw kadi won wonɓe sababu dañjemo nguɗon ngaalu. eɗen calmini ɗo hen musidɗo men ceerno Alhuseynu Kane mo ganduɗa ko joom hikma no feewi omo heewi wiide kala saaha arsigaji ko ɗiɗi arsigue mo Allah arsiginma e arsigue mo garsiguinɗa hoorema. arsigue mo Allah arsiginma on wiyete ko Allah tettata a mayde ɗe oɗon arsigue. arsigue mo arsiguinɗa hoorema kaɗa jogui doole walla politique walla funti walla tettude aɗa tetta kake janane aɗa yaɓɓa aɗa heɓa aɗa ñaama kala ñande nattuɗa ɗen doole ya ha laaɓa wiye eskey Allah luɓata tettat ala Allah so tottima tettata koko tettuɗa kake janane sa ronkiti Allah tetta gonta miskino ndeeƴa. eskey a jarama Seydi Kane. ceerno Khalidou Abdullahi Sy barke neyɓat barke liggante baba annabi Ibrahima waddama ɗum gayni holko cammakko. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama en calminiɗo galle Haruna Ndiaye ɓurɗo andire ɗo Haruna Tokusel en calmini sohna Zeynabou Nomo kono en calmini sohna Rugiyata Sy yo Allah junnu gurdam hokkon sagoji mon waɗa barke ko jibina hokkon ñamde hen. annabi Ibrahima caggal nde o waddi e ɓeɗo yimɓe en paami ko kalɗen e barke ko en paami kala mo Allah wadduma wondir e mum Allah ene wawi dañira hunde sababu nde makko sababu nde oɗon gondi. waɗi woto keñotoɗen ƴewtido ɗen miccoɗen no moƴƴi kadi neɗɗo so neɗɗo arema so wonema ko juuti se tan an aɗa wawi famde oɗo ko ari ɗo ko wonko ɓeydimi walla wonno wayi walla wonko usti aɗa wawi famde. kala garɗo e ma o ardata koye arsuki makko neɗɗo yo woppu yiitade hoore mum e golle ɗe gollata so wonmo ñamminta walla wonmo nafgata rento yiitade hen hoore ma moƴƴani yo Allah won ballo noon. caggal nde annabi Ibrahima waddi e ɓeɗo yimɓe ko waddi e mabɓe ko eɗen gandi gila o ummi wuuro mabɓe ha o yehi to wiyete Hawran o ummiɗon o fayi Misra o ummi Misra o ari e nokku oɗo o ɓooyiɗon no feewi hankkadi taw duuɓi makko puɗɗima hewde no moƴƴi e hoddiro Allah hankkadi nde ɓe gari e makko o hokkiɓe dammirdi o yeehi ɓe jeehi ko caggal ɗum o felliti resde yummen Hajara. eɗen gandi cuddiɗo makko gadiɗo wiyete ko Saratu kanko annabi Ibrahima taw noon lamɗo Misra oya ittino korɗo tottimo on wiyete Hajara o ene wonde e yummen Saratu ene wallodira e mum e golle ko nden noon baba Ibrahima ɓoydi e makko kanko yummen Saratu so ɓe ɓadoyima duuɓi 100 taw ɓe dañjani hay ɓiɗɗo goto kamɓe ɗiɗo kono o meeɗa ustade e Ibrahima to banggue gilli ngam Allah ne waɗi hakkude mabɓe pamotiral kadi ko debbo belɗo yidde kanko yummen Saratu kadi Ibrahima ko gorko belɗo yidde no Allah waɗi ɗum ni
joni noon saratu felliti ittude on ɗon korɗo ɓayde kanko ibrahima ɓe jibdinani o totta ɗum ibrahima resa ɗum ƴeewa so tawi allah ne sakkoɓe hen ɓiɗɗo. ɗum noon seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou konngol ma ngol sehilam gabone goto ko musidɗam no feewi mi wiye luy omo heewide kala sa wi debbo so tawi a resimo a wondema ko hitande a yi ella e makko a muñi hitande duuɓi ɗiɗi a ronki on ceerti ɗum ko ella kono a wonde debbo duuɓi 5 duuɓi 6 duuɓi 10 ha fenma duuɓi 15 ellinayima ko ella o ko mettuɗo o ko kamniɗo o ko baaduni ceerɗamo o wi ala a diwiɗo muñoɗa ɗo aha ko tagma muñde duuɓi 15 ko ene wawi muña kadi 15 ko won duuɓi 30 so yente duuɓi ma tan ene gasa joni hankkadi jokki toon manggu moɗon eyyi o wi jikku bonɗo wawata muñat ɗi duuɓi kala mataw won ko ɓernde ma jolti walla won goɗɗum ko battuɗa yiide walla ko battuɗa nande jiɗɗa yewta waɗanede ɗum waɗaka ɗo nde tawno adoraka ɗo henna ɓernde ma watti addude goɗɗum ɗum ko konngudi makko e kala sa firti noon ko hakkude baba annabi Ibrahim e Saratu aɓe mawna yidde ne ɓeydo aɓe mawna korsa ne ɓeydo ɗum noon ne wona e banggue ɗiɗi kala ne wona to banggue gorko e debbo kala gorko ene mawna won jurum mo jogoto e joom suudu mum won comportement mo jogoto e joom suudu mum debbo on ene mawna ene ɓeydo takkademo ɓeydo ɓattademo ne ɓeydo wowdemo ha waya elle hankkadi ni ko jinnaɓe goni ɗon ni woni goto fof ko jinnaɗo goɗɗo ndeɓe waade hono noon ceerno Khalidou baba annabi Ibrahima nene Saratu disnimamamo gam resnudemo Hajara est-ce que holko felliti hen wadde. seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fo yawna jaam en calmini ceerno Bokara o yettete ko Sall omo tawe hande to Afrique nawtetemo ko hata cubalel kono en calmini mawɗo moƴƴo taw ko cuddiɗo makko biyeteɗo Mama Bébé Dia yo Allah junnu gurnam lowa cellal ha heewa e hoddira Allah e bawɗe mum kanko annabi Ibrahima yummen Saratu noddimo disnodiri e makko yewtidi e makko e ko yiɗi ko jinmi komi tottuma oɗo ɓayde en gondi ko fotini en jibidinani oɗo kam kañum ene heddi e cukagu taw seeɗa ndesa ɗum ene wawi Allah sakkoma hen ɓesgu hakkude moɗon Ibrahima wi aha o wi aha ɗum de woni ko jinmi ɗum tan woni ko jinmi Ibrahima wi ey basi ala Ibrahima jaaɓi ko haali ko kanko yummen Saratu felliti resde yummen Hajara kono en kaali yummen Hajara holno heɓiri ɗum kanko annabi Ibrahima jarani reftude o felliti resde yummen Hajara kono noon ko yummen Saratu felliti hokkude mo Hajara yo res ɗum ɗum waɗi hen saaha debbo wonno hakkude ma e joom galle ma ɓoyirta taw on dañani hayso dañini hen saahaji aɗa wawi ɗaɓɓandemo cuddiɗo ƴewama kooliɗa e rewɓe aɗa jogui e on hoolare guitta ɗum dokka ɗum joom galle ma o taw ko saabi Allah mbaɗirɗa taw omo yinnoni kono o suusa walla taw omo huuli woto galle makko wadde jibru walla ko nandi hen an mbaɗanamo ɗum gam weltindemo e saabi on beelamma Allah tottuma moƴƴere Allah sa ƴeewi yummen Saratu meeɗa dañde ɓiɗɗo ɓayde o meeɗa dañde ɓiɗɗo o waɗani joom galle makko ndeɗo moƴƴere ay sababu nde ɗum caggal ɗum kankone Allah hokkimo ɓiɗɗo hal jazaul ihsan illa al ihsan bete moƴƴere ne yooɓe so wona ko moƴƴi
moƴƴere yoɓete tan ko moƴƴere. ɗum noon neɗɗo ne wawi waɗande ɗum joom galle mum. Kala ko mbaɗanɗa joom galle ma e moƴƴere a mayata Allah yoɓanima. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ɗo ko lowre mawde woni ɗo henna to debbo resete e galle o ɓesnani e rendo meɗen ɗo ɗo kaleten Hajara walla kaleten Saratu ɗo en teddiniri ɗo henna kala debbo gonɗo e dewgal mum mo jomiraɗo kanni ɓesngu kono kadi wona rafi wona kiite wona joote wona wonde sukuño wona wonde sorcier wona wonde vampire koy ko wonde moƴƴo ko wonde dimo ko jabde Allah nde tawno ko Allah rokkata. eɗen gandi bandiraɓe men rewɓe hewɓe ɓe jokkodirten e kala saaha aɓe tampe galleji he ha tenti noon saaha hakkude esiraɓe e ƴekiraɓe ɗon ɗo ɓe gonde joomen galleji mabɓe ɓe ɓesnani ala kala koɓe nanata e noppi mabɓe hay ɓikkon gotkon soɓe pijiri ɗumen tan so ɓinguel ɗiɓi yande juuɗima walla woyi jiya yumiraɗo ñirɓino wonno ka sukuña jibinta aɗa ñama ɓiyam ɓe konngudi fa ɓe nana rendo men saaha ko rendo musgo aɓe jogui konnguɗi aɓe mbawi segde heñere ma nde eɗe jogui woni yimɓe a mbawi ñamde neɗɗo taw ne wuuri ɓe jara ƴiƴam mum Allah maɓe bonde konnguɗi bonɗi ɓe jogui e rendo he kuccita e neɗɗo mbiya jibinta ɓayda jibinta e gorko ma addo e goɗɗo elle ko an ko jibinɗa ko elle an nafti ɗum an elle ko jibinɗa ko aɗa nehi ɗum teni ko jibinɗa ko ala foof mbaɗa ɗum haydara nanɗon leptuma ne dognuma ene hoynuma ene hokkuma gacci aduna e lakara foof a nehata a jangguinta a moƴƴinta aɗa andi hen hoorema ne muusa ɓernde ma ne muusa aɗa ronkani aɗa ñiŋa oya mo jibinani o eskey ɗum ɗo henna ko hunde fonde kiitude e nder rendo men eɗen jogui ɓatakuji ma mbayno leydi ceerno Haali eɗen jogui kadi ɓatakuji bandiraɓe rewɓe yarlitiɓe ɓe ɓesnani ƴamani suddiɓe joomen galleji men ɓen rewɓe gaari dutti kadi piya oɗon debbo eɗen gandi ɓe kono alhamdulillah enen en kalta inde hay goto en kalta inde wuuro mi leydi kono ko famɗude gacce debbo honoma gonɗo e dewgal mum ƴamanma joom galle mum adduma e galle he duttoɗa jaɓɓa ɗum saabu hollum saabu a jibini aɗa yoora mum yitere aɗa yaɓɓa ɗum aɗa malla ɗum aɗa watta ɗum yitere teno kañum adduma punta gorko ha keeɓa haqqille mum oɗon piira ɗum konnguɗi mettuɗi nanayi rendogo ɓen rewɓe ɓe jarama anniyaji mabɓe timmi teni kadi koɓe fayidinɓe ceerno Khalidou ɗo ko toɓɓere yanje woni ɗo hen est ce que koni tigui baba annabi Ibrahima naate nawliri no foti dumunna kanko Hajara o sowi ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wona jaam en calmini baba Aliou en mbimo Seydi Ndiaye nawtetemo ko ha to guijlon kono mo tawe ɗo e Senje en calmini galleji makko ɗiɗi kala hay goto hen en goppani mama Rahmatullahi Seydi Ndiaye e mama Aissata Seydi Ndiaye kamɓe fof en calminiɓe. Seydi Saar ko ni woni no annabi Ibrahima wadde yummen Saratu o felliti o resi yummen Hajara kanko annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam o resi yummen Hajara taw o jogino ko yummen Saratu goto kono ɓe jibdinani gallo no yeewi no fewi o resi yummen Hajara e hoddiro Allah e bawɗe mum juutani ha ɓurti tan Allah newni kanko yummen Hajara o mooɓi reedu o sowi nde o sowi kanko yummen Hajara kanko cuddiɗo annabi Ibrahima jeewo o woni yummen Saratu on hiri sababu nde lembel ngel sowima aɗa andi kiram koko ɓooyi wona joni e on ɗon saaha kanko yummen Saratu o hiri sababu nde oya ƴetti reedu
ƴetti reedu tan o watti sabi kiram o watti ardanade ɗum woni konngudi omo weddo ɗum konngudi won ngam ɗaɓɓude ɗum bete eɓe kaɓa sibi kanko to woni ɗo o wondi e ibrahima fodde ko wurde mum ko manki duuɓi temedere ko seeɗa ɓe dañjani ɓiɗɗo joni oɗo resama ɓoyani tan ƴetti ɓernde makko noon watti musde e ɗum o watti falnude on konngudi won kanko annabi ibrahima kanko jafoɗon yummen saratu omo falna yummen hajara woni konngudi omo falna ɗum konngudi ngam ƴewde ɗum ngam yidde hebde ɗum bete eɓe dugda walla ɓe kaɓa ɗum noon juuti hakkude mabɓe saaha foof o falna on kono on falki so seeɗa sibi hay sinno e oɗo saaha ɓe poti kamɓe ɗiɗo foof ko ɓe resaɓe ko on wonno mawɗo makko e galle he ligginannomo ɗum hayso natti joni iwi hay sinno ko seeɗa ma heddo kanko ɗo yiiɗa wiide on haydara o woppiri on noon tan ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle galle ibrahima fuɗɗima jiiɓade galle ibrahima fuɗɗima jiiɓade ceerno Khalidou rewɓe mbay hewde peeje no Allah wirini peeje mabɓe ko mawɗe ndendinaɓe e galle ɗiɗo tato nayo goto fof ne fewja goto fof ne haala kiremeje ne naata ene pukkodira ene natodira yo Allah faabo so tawi ɓe ɓuura wonde joom haaqillaji mawɗi tan walla yimɓe ƴoƴɓe walla finanɓe aduna walla anduɓe gurdam ɓe gurata ko mettuɗam ɓe kaɓa ɓe pooƴa ɓe purɗa taw ñande kala gorko ne ñammina ɓe taw ko kamɓe goni ɓe deƴata taw kadi arsigue mabɓe kala woni tan koye oɗo gorko Allah waɗi arsigue mon oɗo gorko omo daña omo ñammina mon kono kadi donkon deejje dendi noon ɓerɗe mon duwonɗon mo kono gueɗe kewɗe noon ene ñooki nder ko wawi wonde hen foof soɓe kiri ceerno Khalidou ene muuside soɓe kiri aɓe jogui konngudi aɓe jogui jeese aɓe jogui jabɓe aɓe jogui noɓe dokkirtuma ndiyam walla ɓattinima ñamde moƴƴi ñande hen ko muuɗa mum ko tan deeƴa eyyi ñande deej tan sa deeƴani ñande hen galle ma o wuulat jaw wayata kono galleji sosoɓe ni saha soɗi guuli tan worɓe natta tan cuddo mbajjuji deeƴa galle ibrahima kiram naati ɗum ceerno Khalidou kiram e o fannu ko hunde hewde kadi ko hunde hamnide debbo wona e galle duuɓe kitali ɓesnani goɗɗo ara joni o ƴetta reedu ɗum ceerno Khalidou ko hunde mawde so tawi neɗɗo ɓiijima haqqille tan moƴƴi tan ko goto mabɓe ɗanno yalta galle o yaaha so waɗa ɗum tan moƴƴata Saratu nana tan haala nana tan ñirɓini nana faddo konngudi nana weddo konngudi Hajara nana wonde e deƴƴere mum holɗo wattinde nde deƴƴere kanko Hajara mi salmitimama lawol ngorngol Seydi Saar mi weltanimama no feewi to gonɗa foof mi ñaakima Allah yo kisal Allah wonema en calminiɗo baba ngaari o yetta ko Keita nawtetemo ko hade Bappalel kono en calmini sohnajo makko biyeteɗo Tokare Nene Zeynabou Seydi Ba en calminiɓe no feewi yo Allah junnu gurdam mabɓe ko noon tigui Seydi Saar yummen Sarata hiri kiram ceekɗam aada ñande foof omo falna yummen Hajara konngudi ɗi ganduɗa eɗe kulɓini seeɗa o yeehi eɓe kalda ko way noon balɗe ne ɓenna eɓe kalda saaha foof on noon sali haaldude makko ko haala kewka kanko annabi Ibrahima huttinani ɗum nde wonno ko dawowo ko ƴeewoyowo ko joom jawdi omo toppiti ɗum joni noon haala mabɓe heewi ha subaka goto kanko yummen Saratu o wondi e yeeso yummen Hajara o wondiri Allah o wi mami taj e ma hettere tew o wi noon yummen Hajara o wondi o wi mami taj e ma hettere tew o wi noon yummen Hajara
kono noon e on saha omo tikki omo mettini aɗa andi noon welani wondude e galle gonda e joom galle ma duuɓi poɗɗi ni a jibinani jogoɗa neɗɗo mo ganduɗa ko an halfina ɗum guitta ɗum dokka ɗum joom galle ma walla hay sinno goɗɗo ara tan ƴetta sowo so Allah ɓurani walludema tan ɓerde ma musat hay sinno en gona rewɓe en keɓani ɗum eɗen gandi ɗum ina muusi joni noon ɓerde makko muusi o wodiri Allah o wi mami taƴe ma hettere tew an mami seeg ɓanduma o wi noon yummen Hajara kanko yummen Sarata nden noon caggal o haali ngol ɗo konngol ko ndiyam so rufi ɓoftatako tikkere makko deeƴo yi tan o heddi hankadin e wemre o miiji ko wonno ko ɗum jaggi mo sohla hankadin nda joni o wondi te noon omo andi ko wondiri ko o fotani wondirde ɗum sabi ɗum ko gollal bongal neɗɗo fotani wadde ɗum ni hay sinno wondani ala ko haali kay wondande ɗum watta hen ɗum nanguimo goƴa kanko yummen Saratu ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou ɗo henna jinnaɓe jibinɓe ɓiɓɓe mumen gayna ha gooɗa woni ndewa e jawdi darinde ha gooɗa totta ɓiye rewe hen ha gooɗa totta ɓiye goɗɗo rewe hen ha gooɗa yettu Allah ay baba annabi Ibrahima kalde fini rewata koye jawdi muɗum hollum nde tawno ɓesnani so ɓesnuno tan ko ɓiɓɓe lomtoto e jawdi ndi ko nayi ndi ɓesgu arani law so fini tan wo dawat wacciɗon suddiɓe ɗum noon an mo Allah rokki oɗo nema o yettirɗum Allah subhanahu wa taala ganda koye pele Ibrahima gonɗa kono kadi ñiiɓa e dewal ma Allah ha tiiɗa ceerno Khalidou o wondi maw ittu e makko hettere sanga wemre e kiram nde tawno kiram way kono dorog ni neɗɗo so hiri kiram ha naati ɗum ɓerde nde musat o signat teni kadi ala ko ronki wadde saabu en jii tumunaji ɓennuɗi ɗo Sénégal ɗo worɓe heɓe dufama ɗo nebam gulɗam jaw ɓe dufa ndiyam gulɗam jaw ɓalli ɓorti ɓe maayi hen woni hen ko gueɗe goɗɗe ndewi hen woni hen ko hakkude nawlira piiliɗo piile bonɗe cabbe unuɗe ala fof ko rewani hen foof ko batte kiram nde tawno kiram ene taga ha mbara neɗɗo tawa anda wari neɗɗo caggal haqqille ma arta noon nimsa ɗum tagui noon saɗa hira hirdu seesa saɗa haala haal ko moƴƴi saabu sa hiri kala ko kalɗa hay so wona an waɗi caggal haali yimɓe nani so wonko kewiyete ko an kiram neɗɗo wawi hirde neɗɗo eyyi neɗɗo a jaɓat Allah tan gusta ɗum e ɓerde maɗa ceerno Khalidou ɓayde o wondi maw ittu e makko hettere holno kan haala yettori baba annabi Ibrahima caggal tinani ɗeɗo gueɗe kala e galle muɗum Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah wonema en calminiɗo Adam Baro e galle mum sokhna Mariam Diobel kono en calmini Sadio Diaw e galle mum sokhna Hawa Diop ñamowo ñebbe yo Allah yoɓon moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamina Seydi Sar o wondi kanko yummen Saratu caggal ɗum hakkille makko arti tikkere makko iwi wontanimo goƴa woto yande wodore o wondi la budda o golla gollal ngal so wona ɗum o yanan wodore e kadi gollal ngal so gollil ngal ko gollal bongal o yiɗa gollude ngal mi weltanimama Seydi Sar e hon saaha noon annabi Ibrahima alano ɗon Allah artiri annabi Ibrahima o haalani annabi Ibrahima alhaali o no sifori fodde wondore nde no wondiri ni annabi Ibrahima wi aha a fotani wondirde ɗum kam kono ɓayde hankkadi a wondi timmi ko ni mbaɗata a arat juulanamo nofuru makko
yul nofuru makko tan sa yuli nofuru makko tan timmi gollal ngal yoni a hayti yande wondore ɗum waɗi fa faalat dhalik o golli ɗum kanko yummen saratu caggal ɗum kanko yummen sarat o wi annabi ibrahima aɗa andi ko jimmi haalandema la askunu ana wa hajara fi makanin wahid ibrahima gueɗel gotel jimmi haalandema hankadi min e oɗo hajara mi wawa hoddude e makko e nokku goto ƴewan min feere goto foof hoɗa e nokku mum ƴewan min feere kanko yummen saratu o haalni ɗum baba ibrahima o wi oɗo debbo mum cowiɗo joni yo ƴewto faari ɗum walla kañum o ƴewato faari ɗum o wawa hoddude e on e nokku goto omo fina ko ɗaɓɓuno fodde duuɓi hay goto anda no foti o ronki dañƴi ɗum e joom galle makko oɗo ari joni joni tan dañi ɗum nde o fini foof omo daara ɗum o wawa muñje ɗum yo annabi ibrahima ƴeew holno safriri ɗum ɓe gondata e nokku goto seydi sar mboɗa andi ko ɗo yewtere men haɗata so hawri e welede allah holno ibrahima wadde e mabɓe so allah jaaɓi mbete ko hajara o ittata o nawa o yaltina ɗum galle o mbete ko yummen sarata o ƴettata ɗum o yaltina ɗum galle o walla holno ɓe jogori waddude mbete ɓe kedditto ɗon kamɓe ɗiɗi foof tan hay sonene muusi so allah jaaɓi allah hokken hawrude hen ko ñalawma janggo ɗum noon oɗon jarlo oɗon jaafo en calmini julɓeɓe foof ɗo goni seydi sar mi salminima mi duwani mama ko gonumami duwanade kono en calminiɗo sohna Zeynabou Thioubou en nawtimo ha to mairie en ñaaguima allah yo kisal allah wone makko amina ya rabbi yo allah hokkumo sago makko amina ya rabbal alamin duwuji makko tedduɗi ɓurɗi eɗen jetto en ñande kala yo allah yommo moƴƴere kono seydi sar ko moƴƴo ko jiɗɗoma annene sibi min kala nde keɗimi vocal makko omo yettuma hen sababude koto ma o iwri haw wawi hebdemi ko moƴƴo omo andi sababu no fewi no fewi yo allah junnu gurdam makko loowo cellal seydi sar mi duwani mama yo allah hedde ko juuti yo allah loowe cellal yo allah sembina yo allah sellina yo allah hokke sago ma e gurdam hokkuma ko ɓuuri jortoma janggo lahara barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam barke alqur'anil karim barke lewru porko teddunɗum yo allah waɗane noon jortoma e aduna yo allah hokke ko ɓuuri ɗum jortoma lahara yo allah hokke ko ɓuuri ɗum to banggue moƴƴere ɗum noon mi ɗaccuma ha allah hokken hawrude e janggo jokken annabi ibrahima inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا بسلام ثم سلم على النبي أولي شفنا وويلا يا بسلام ثم سلم على النبي أولي شفنا وويلا a jarama ceerno Khalidou Abdullahi Sy golle man jooɗi peewi oɗo hen neniraɗo tedduɗo nene Zeynabou Thioubou ha ton to Marial Sayboɓe kono kadi nawtenmo ha ton to wuuro Ali Guelel debbo moƴƴo dariɗo timmuɗo ganduɗo fodde kono kadi ganduɗo sababu nde tawno kala ko jiiɗa aduna ko sababu mo yettata sababu noon yettata Allah subhanahu wa taala ɗum tagui eɗen kewiɗe kala saaha neɗɗo woto yejjid sababu kala jeyɗo sababu ha dañƴa ɗum yettu ɗum kala dañƴo sababu ha ƴellitiɗa yettumo kala dañƴo sababu ha dañƴa golle dañƴa ɗannugal dañƴa gandal dañƴa inde dañƴa daraja woto yejjid ɗum kono heddoto noon neɗɗo ne hawni tan yo Allah rokku men wasde yejjide sababuji ya rabbi en calmini dendagal pelle men kala e dendagal dinguire men kala
ɗo mbawi wonde ha hen dingiral gotol en ɗaccani wonɓe hen hettotoɓe e ɓenninoɓe leppi pop on calminama on beltanama eɗen ñaagui Allah ɗiɗo hen duwuji ɗi mbanjoy men enen kala ya rabbi en calminiɗo hen galle musidɗo men ceerno Hamza Moussa Gassama salmini baɗam Faati Issa Saar ko noonne kadi baɗam sohna Dioro Ba mi salmini sohna Penda Houray ko noonne kadi en calmini dendagal ndulumajinaɓe kala e dow inde moɗon kono kadi en calmini denɗi men mawni men sohna Houleymata Amadou Kane galle Kane Hanɓe mi salmini Kane Hanɓe kala e dow inde maɗa kono kadi en calmini denɗi men sohna Rougiyata Saar e sohna Diary Saar kononne kadi mi fawi calminalɗe dow inde moon ɓe jettinantanen dendagal galleji men Saar ɓe kala ko nonne kadi mawni men sohna Khadijatou Saar ɓen mbiya Khadijatou Sammoussa hay goto en ɗaccani dendagal enɗam Saar ɓe enɗam babaɓe enɗam Kane Hanɓe e dendagal enɗam ndulmaji kala dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly ñuña ñaña weltina fittadu gorko mo Dumgari Diaw tarikh belɗo ha deeƴay ɓernde ko musidɗo men ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo Soringo to kaɓirɗe to ko musidɗo men Seydou Abouba gorko mo Luksayba Gorgola kono kadi hande en bismima ɗo hen debbo moƴƴo payodinɗo jimowo sohna Inna Baba Coulibaly ha toon to Bamako ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Saar Abdullahi Saar gorko mon ndulmaji ketki malaki jaam yo jaam Allah o ñallane musibam tedduɓe Allah yedama ganyamo ganyeda ko burdo winde odi famo jidata Allah yedama ganyamo ganyeda ko burdo winde ngabani do kamo asno yademo sana Muhammadu burdo winde ngabani dowo kammo asno yademo sona Muhammadu worodo windere Allah rendini inedemu aha e inde gidamodom worodo windere Allah rendini e inde modom e inde gidamodom nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango worodo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango worodo winde jettoɗe godani bakan kala kala juulen mo sabumum wodi winde jettode godani ko tagdo kala kala juulen mo sabumum wodi winde holfamo jidata Allah yidama ganyamo ganyeda holfamo jidata Allah yidama ganyamo ganyeda wasalam holfamo jidata Allah yidama ganyamo ganyeda ko burdo